Avancez, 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 avancez. Avancez. Hari, pusal, pusal, pusal. Pusal, pusal, pusal. Demal, demal, demal. Na yaatu. Wadinu Cheikh Tidiane Muxtaaru ko. Na yaatu, na yaatu. Voilà, voilà, yoon bi nii, bi nii lay wàccee. Waaw, waaw, voilà, foofu la. Gabriel, Gabriel, voilà. Ni ko lii sa ay ñëwoon. Ben, ben, ben. Way, yaadu heen, yaafoɗa. Ceerno, yaadu heen, yaadu heen, yaafo. Artu caggal. Mbaɗe mo caggal. Ceerno yamiri, Ceerno yamiri ma aan sa ari ya artin. Ko Abou Moussa kaldata. Ceerno yamiri aan sa ari. Kala ko feewi ya joɗɗi ɗon aan. Ceerno Ahmad Tidiane Kane, ɗon e Ceerno Aliou Ly, Ceerno Ibrahima Thiam. Bokki Gaynaaɓe, Ceerno Aliou ɗo, bisimilla. Ceerno Alassane Kane, Ceerno Macci Mbaye, Ceerno Malick Ba, ko min jawte gaay. Dëkk bi mooy dëkk bi. O wi caggal joom wuro, gannaaw borom dëkk. O wi ko mawɗo commune, maggu commune bi moo ci topp. O wi ko kamɓe bismoto jorom dëkk ak magu commune bi ñooy dalal gan ñi. O wi kala mo ɓe bismori tan lomtooɓe. Lomto enen fof mu uutu ñun ñëpp. Bisimilla, joom wuro. Ceerno wi kadi mona haala fof woto juutnu, képp ku jël kaddu bul guddal. Joom wuro wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Borom dëkk bi mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen dalal ak jàmm. Mu ngi nuyu mbooloo mi, omo salmina dental ngal. Wa barakatuh. O caggal yettude Allah e julde Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O wi omo yetta ceerno men, giɗo men, sehil men, ginnaaɗo men, giɗo diiwaan o. Neene gannaaw ba mu ne assalamu aleykum wa rahmatullah, mu ngi nuyu suñu kilifa ki nga xam ne daf ñoo bëgg, bëgg suñu gox, bëgg suñu réew, bëgg suñu dëkk. Mu ne waaye tam ceerno ku bëgg président de la République Macky Sall, muy o wi omo yetta ceerno. Nee na mu ngi sant ceerno ci taxawaay boobu, ndaxte ceerno ku bëgg président Macky Sall ba saa su nekk da koy wax naka la bëgg mu doxalee réew mi. O wi omo yetti ceerno mo ngannduɗaa hoore ma ene yiɗi président Macky Sall, ene yiɗi kala moƴƴinoowo leydi Sénégal. Nee na mu ngi ñaanal Yàlla ceerno, Yàlla guddal fanam, mu yàgg fi ànd ak ñun. O wi omo ñaagani ceerno Yàlla juutnata balɗe mum, moƴƴina batte mum, mboowa yaade e meɗen e duusde en. Nee na ceerno dundam dafa bëri njëriñ, kono nañ ko ñaanal. O wi omo yennduwona ceerno nde wonno nguurndam mum ne heewi nafoore. O wi so ɗum ɓenni, omo salmina mawɗo mo ngannduɗaa hoore ma kañum président Macky Sall halfini diiwaan o, woni gouverneur mo ngannduɗaa kañum ardiiɗo heen. Nee na gannaaw ko ɗum sante ak bo nuyoo sëriñ bi, mu ngi ngi sant di nuyu di tatagal ki nga xam ne kii mooy suñu maire, ki nga suñu gouverneur bi nga xam ne moom moo jiite gox bi ak commune bi. Moom ñëpp ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom, mu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal. Omo salmina yaadiiɓe e gouverneur fof. O wi omo salmina capitaine e jogiiɓe kala ko faati e kisal, jogiiɓe sécurité, gendarmerie e police, ɓe ngannduɗaa hoore ma kañum en ndeeni en. Nee na gannaaw ba mu sante monsieur le gouverneur, ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom yor suñu kaaraange, ñi nga xam ne ñoo ñu wattu mooy policiers yi ak gendarmerie ñu ni mel. Nee na ñooñu dañoo taxaw lu bëri gox beeg diiwaan bi. O wi ɓe ko daraniiɓe no feewi wuro ngo e denndaangal diiwaan ngo, alaa e sago, alaa sahaa fof nduwon-ɗen ɓe, njetten ɓe. Nee na nit bu fekkee da nga yem ba mën a xalaat def ay ziar ak yu ni mel, daf fekk ne nga am jàmm. O wi so tawii yimɓe ndeeƴii haa mbaawi miijaade, wiide mbaɗa ko foti no ziar, waɗi ɗum ko dañde kisal, ko kisal dañaama caggal Allah, ko kamɓe ngoni renteeɓe. Allahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Noo ngi leen di ndokkeel it ci bés bii nu Yàlla boole. Nuy ñaan Yàlla mu baax mi, yal nañ fi yàgg a daje. Banndiraaɓe juulɓe, min calminii on, min njuuriima on. Eɗen ñaagii Allah, yo Allah newnan en ɓooyen hawritde ɗo. Eɗen ñaagii Allah joom baɗe baawɗe o, yo Allah heddan en fittaandu men, ceerno men, jinnaaɗo men, Ceerno Mouhamadou Lamine Ly. Keddugol makko woni heddodaade en e diine. Nguurndam makko so juutii, ma Allah moƴƴin nguurndam men. Waxtu woo xamee ne Yàlla mu baax mi baaxal nu fi Ceerno Mouhamadoul Amine Ly, mooy Yàlla nu nam ma baaxee sun lislaam ci kanam te danay day wét, nuy wétanteeg sun bopp. Noo ngi ñaan ci Yàlla mu baax mi, li nu koy wutee, li ci xol yi, mooy yal na ko fi Yàlla bahi. Jooɗiiɗo ɗo, e dariiɗo, e gonɗo e naange, miijo ma e anniya ma fof ko yo Allah heddan en mo. Nde wonnoo keddugol makko ena waɗi jikke, jikke o noon wata Allah bonnu. O rokki yamiroore te neɗɗo almuudo, ɓiɗɗo e jinnaaɗo ko yamiroore tan woni ɗon. Ɗum noon o rokki en yamiroore yo juulɓe ɓe njeewtide. Maye na ndigal pour nañ waxtaan ci jullit ñi, lu jullit di war a mën a jariñoo. Kon noo ngi ñaan ndimbalal Yàlla, noo ngi ko koy wutee jaarale ko ci Mamadou Lamine mu ñaan, mu mën noo aar ci li ñu bëgg a wax, nu wax ko. Eɗen ñaagii Allah, joom baɗe baawɗe o, min ndaardira Allah, min ndewna ɗum e Ceerno Mouhamadou Lamine Ly, haa ko min nguufi ko, ko min njiɗi haalde ko, min kaala. Ɗum ko Allah jogii ɗum, yo Allah newnan en. Ceerno Mouhamadou Lamine Ly wii juulɓe ɓe, caggal nde o salmini on, o juurii on, yo Allah waɗ en juulɓe. Yal na nu Yàlla defi jullit. Bu nu Yàlla defee ay jullit, yal na nu Yàlla may ñu doo jullit ña baax, baaxook suñu bopp. So Allah waɗanii en, en ngonii juulɓe, yo Allah rokku en wonde juulɓe moƴƴuɓe, moƴƴondirɓe e koye mumen. Nde wonnoo juulɗo ena moƴƴa, juulɗo ena moƴƴina taw moƴƴaani. Ɗum noon omo ñaagii Allah, yo Allah waɗ en juulɓe moƴƴuɓe, moƴƴondirɓe e koye men. So tawii ɗum ɗoon yawtii, omo wiya juulɓe ɓe, enen fof, kalifa men Allah, diine men. Kala ko neɗɗo waawi dañde subaka haa naange muta, so tawii o alaa diine makko, ko o baasɗo. Ɗo yiɗ maa fof noon yaa naat. Ɗum noon diine o, omo ñaagii juulɓe ɓe, mbaɗtee haqqille e diine mon. Mi ngi ñaan ci Yàlla mu baax mi, sunu lislaam bi, ku nekk ci nun xel mi la Yàlla jox, yal na la Yàlla may nga taxaw ci sa lislaam. Gis nga xel, ñetti yëf lay ànd ak xel mi mën a antu. Xel bu fekkee ne dangaa yor xel waaye wér gi yaram amul, xam-xam amut, xel mi néew na doole. Neɗɗo so tawii aɗa jogii haqqille, yo Allah newnane cellal. Wallita haqqille o. So a dañii haqqille, Allah tottiima cellal, yo Allah waddu heen ngalu. Ayi, haqqille o reglata ɗee ɗoo geɗe. Terɗe ɗe, ko ma haqqille o wurta joomum ɗo yahata. Ngalu ngu woni ko feeñi ko e jokkere enɗam. Ɗum noon, yo Allah ɗaldu en ɗee ɗoo geɗe tati, haa mbaawen rewrude Allah, haa mbaawen moƴƴindirde ɗum e koye men. Yal na nu Yàlla baaxee ñetti yëf. Xel moom mooy lépp. Bu la Yàlla joxeem xel, na la ci boolee wér gi yaram. Bu ci Yàlla defee wér gi yaram, na la jox yaatuwaay, nga xam ne loo bëgg a def ci lu baax, danga ko def. Ceerno Boy wii ko haqqille woni kanji fof, so woodaani qiima alaa. Diine e duna ñaawata mo haqqille woodaani. Ɗum noon, so Allah resdi neɗɗo haqqille, yo anndu alaa ko Allah ɗawi ɗum e aduna. Haqqille o noon, holno anndirte neɗɗo ene jogii haqqille caggal rewde mum Allah? Yo jokkir enɗam haqqille o. Da ngay jokk ak bokk ci sam xel. Nga jéem a xam yërmande ci say bokk. Nga jéem a defal say bokk, nga defoo say bokk. Holno anndirte haqqille neɗɗo no wondi heen? So Allah tottiima haqqille, alay sago ƴeewa moƴƴude hakkunde ma e enɗam ma, hakkunde ma e hoddiiɓe ma, Allah loowa e nder ɓernde ma njurum. Ɗum ɗo ko haqqille waawata reglude ɗum. Ɗum noon, omo ñaagii Allah, yo Allah wurtu en e ɗum. Yo Allah newnan en kadi baawal e baawondiral. Hannde de, ene ɗeɓi ŋaddide baawondiral. Gooto heen fof ne tini hoore mum. Képp koo gis rek tey, ku ci nekk yaa ngi yëkkati say mbagg, yëg sa bopp ba doo yëg ki nga war a yëg. Alaa ko bonnani en hannde so wonaa gooto e men fof ene tini hoore mum. Te neɗɗo so tinii hoore mum haa ɓurti, nattat tinde tinɓe ɗum. Ɗum ɗoon noon, so tawii jolanii en, enen yonto ngo, ngannden ɗo paaɗen o moƴƴaani. Ngare gooto e men fof yiya banndum, sen koddii, moƴƴen, moƴƴondiren. Bu fekkee ne Yàlla dafa dogal noo dëkk, nañ baax, nañ baaxoo. Eɗen etoo kadi waɗdude fodde, mooy warugar. Fodde kala nde mbaɗduɗaa e neɗɗo fodde, a tottii ɗum fodde, o ɓado ma, o woɗɗittaako ma. Képp koo xam ne kii jox nga ko wàllam, daf lay jege, du la sori. Waaye bu fekkee ne yow sa xel nekkut ci jox ko li mu moom ci yow, wax dëgg Yàlla, doo xam nga dimbalee ko, amuloo benn yërmande ci moom, du la jege. Bu la soree, yaa ko soril sa bopp. Yàlla rek moom moo ko xam. Te it Yàlla pare na, des na xanaa nuy def sabablu rek, eɗen cabibinoo tan, ma wote waɗa. Kono Allah kay pari. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Rewɓe, kalifa mon Allah dewle mon. Neɗɗo debbo so salii reseede, debbo so salii gorko jiima ɗum, ma sayɗaani jiim ɗum. Mbele ko sayɗaani ɓadiiɗo walla ko goɗɗuɗo? Sayɗaani kay jiimat ɗum tan. Ɗum noon, kalifa mon Allah dewle mon, worɓe ɓe, kalifa mon Allah rewɓe mon. Neɗɗo alaa fof ko Allah waɗiri dewgal so wonaa mo wadda. So a natti yidde, ɗaccu, woto hoynu. Woto hoynu, woto lorlu. Ɗum noon, Allah woni ballo, yo Allah wallu en. Jokkooɓe enɗam, yo Allah jokku balɗe mon. Wallahi, neɗɗo no anndi jokkoowo enɗam, ma taw enɗam hannde ɓuri heen tiiɗde tan ko jokkere enɗam haalis. Kono wonɓe ngannduɗaa, kala nde pini ma njettoyi banndum en. Kono noon, ɓayre ko ɓarƴitte alaa, ɗum no famɗi doole. Ene famɗi doole no feewi. Hay so tawii a alaa, aɗa yettoyoo neɗɗo ma jogiiɗo huunde, maanaa saɗoraaɓe ɓe mbiya, "Eh, o de ƴeewoyta ko huunde tan." Walla mo ƴeewannoɗaa o watto suuɗoyaade ma. Ɗoyngol no heewi, ñaamɗe no keewi, haaju heewaani. So arsike arii, sudda gaamgol mbaadi feeñaani. Noon Ceerno Boy wi. Ɗum noon, yo Allah yaññu arsigaaji e juuɗe men. Yo Allah yaññu arsigaaji ɗi e juuɗe men. So yaññii kadi, yo Allah waɗ dañal ngal e newe men, o waasa waɗde dañal ngal e nder ɓerɗe men. Dañal so wonii e ɓernde ngal naftortaake. Xam-xam, bu fekkee rek ci xol la de, kenn mënta def fexe ba borom jariñe. Waaye xam-xam, buñ ko defee ci tënk, loola jullit ñépp a ko bokk. Kon nag, min ndarna ɗo, min ñaagiima yaafuya, min ñaagi duwaawu. Ceerno Fall Tafsiru Balla Seck salminii on, o juuriima on, sinno wonaano jaggeede, kala garɗo ma taw ɗum ɗo. Kono noon heƴii yoni Allah, kala ko waɗi no moƴƴi. Wa man nu'ammirhu nankusuhu fil khalq. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama. Salaamu aleykum wa rahmatullah. الرجيم. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. صدق الله العظيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. صدق الله العظيم. Jaaraama. A lomtiima Ceerno Faal, a timmi kadi lomto. Anene yo Allah juutnu balɗe ma. Ceerno men, Ceerno Cheikh Buynaaji, enen fof eɗen nganndi omo wonannoo ɗo. O e Ceerno wi o ariino hanki. O haali ngantu kanko Ceerno Cheikh kadi o jaɓanaama. Ceerno Cheikh lomtiima en to yehi to, kanko de o lomtaama ga kanko Ceerno Cheikh. O wi anndu Fuutankooɓe e ko wonaa haal Pulaar fof ene wiya yo Allah lomtin, yo Allah lomtin. O wi mbela wonaa Ceerno Faal tawatenoo, ndax jataay bii du ñun ak Ceerno Faal ñoo fi doon bokk toog. Walla o tawa kanko Ceerno Faal, walla Ceerno Faal fekkee jataay bi. Allah jojjini Ceerno Faal, addi lomto makko, Yàlla dëj na Ceerno Faal, waaye indi na kuutaayam. O mawni, kii mag la. Kii, o wi Ceerno Faal ko mawɗo, kono oɗo lomtiiɗo ko suka. Ceerno Faal mag la woon ci ay at, waaye ki ko wuutu ndaw la. O wi a yii Ceerno Cheikh rahmatullahi alayhi, o wi Ceerno Cheikh nee na. O wi oɗo ko taanum, ko taanum Tafsiru Balla. O wi ko taanum Tafsiru Balla. O wi Tafsiru Balla ko almuudo Alhaji Abdul Ilahi Niass. Tafsiru Balla, taalibe Alhaji Abdullahi Niass la. O wi Ceerno Cheikh ene wiya, Ceerno Cheikh daan na wax ne. Mu ne, "Wala tuzil fiina man yursiduna ila sunnati sayyidil mursalina ma damati samawati wal ard. Wala tuzil fiina man yursidul khalqa ila sunnatil mursalina ma damati samawati muqimatan ma al ardina, ma al ardina." O wi Tafsiru Balla, nee na Tafsiru Balla, bum ñëw ci Babacar. O wi taƴodiraani, nee na dëggantiwul. O wi ko nii, haa darnga nii la ba bés penc. O wi so tawi oɗon njaɓɓi felo ngo Tafsiru Balla yaɓɓinoo fekke, yéen a ngi dëgg seen tànk fii seen maam Tafsiru Balla dëggoon tànkam. O wi ko Ceerno Faal nganndunoɗen, Ceerno Faal lu ñu xamoon. A lomtiima Ceerno Faal, wuutu nga Ceerno Faal. E yoneede e welde goonga ci doy, ci nekk dëgg hit. O wi Ceerno Faal maayaani, Ceerno Faal mi ngi dund, deewul. O wi so tawi aɗa daña sago ma, nit ki booy am li nga bëgg. O wi a lomtete gila aɗa wuuri, duñ lay wuutu fekk yaa ngi dund. Kanko Ceerno Faal noon o lomtaama gila omo wuuri, Ceerno Faal wuutunin ko fekk Ceerno Faal mi ngi dund. Emin ñaagi Allah noon lomtugal ma yo Allah juutnu. Ñu ngi ñaan Yàlla sa kuutaay ci Ceerno Faal, yal na ko Yàlla guddal. Ɗo Allah haalni fof kadi yo Allah jokku, fof ko Yàlla yeɓale, yal na ko Yàlla continue. Bisimilla. Alqasim. Banndiraaɓe juulɓe, Ceerno men, Ceerno Mouhamadul Amin, o wi caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ bi nee na gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, omo wiye juulɓe ɓe, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mboolem jullit ñi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. O wi haalate, sëriñ bi nee na li ñuy wax tey. Mu ne ordre du jour, ordre du jour. O wi hannde, hannde, sëriñ bi nee na tey, tey. Ayi ko haalaa ko, gis nga li ñu wax. O wi ko ɗum dey woni ko acca li ñu wax fii. Kii doon jàng Alquran jàng ko. Sëriñ bi nee na lii de lu ñu bàyyi tey. Nee na Alquran dafa wax ne, yaa nisaa unnabi, yaa nisaa annabi. O wi mbela kamɓe, wonaa kamɓe rewɓe annabaaɓe ɓe nodda, ndax du ñoom soxna yonent bi, ndax du ñoom lu ñu woo. O wi kala nde annabi wiya, ya Rasulallah, keroog buñ waxee yonent bi, na ko yow, ehe, maa yow yonent bi Yàlla bi. O wi ko kanko nelaaɗo e ummatu makko. Buñ waxee yonent bi rek, moom luñ wax akaw xeetam. O wi wondiiɓe makko ɓe, ñi nga xam ne du ñoo nekk ak moom. O wi noddeede ɓe nde, woo giñ leen di woo. O wi ene huɓtidi rewɓe gila ndeen haa darnga, mboolem jigéen ñi jamono yooyu ba bés penc, woote boobu jigéen ñépp ci luñ leen woo. O wi rewɓe ɓe mbiyaa ko wota ɓe peññin cuɗaari maɓɓe ko wonaa worɓe maɓɓe, jigéen ñi, jigéen ñi jullit ñi. Du ñu leen wax nu ñu nëbba seeni cër, buñ feeñal seeni cër lu duhut seeni borom kër. Alaa ko haali ɓanndu, waxuma la ak yaram. O wi hannde noon ko feññinde ɓanndu mum, feññinde ɓanndu mum ko ɗum woni ko yonta. Tey nga génnee say cër, wone say cër, tey loolu moo xew. O wi la am la anna jahannama. Minal jinnati wan naasi ajmaina. Minal jinnati wan naasi ajmaina. O wi Allah wi ma hebbin jeynge, Yàlla nee na man Yàlla danaa feesal safara. O wi jeynge taganaa tan ko neɗɗo e jinne. Yàllaa ngi bindee safara. Lu tax mu bind safara? Mooy nit ak jinne. Wiyaama noon jeynge ko rewɓe ɓurata heewde toon. Wax nañ ne safara, jigéen ñi ñooy gën a bëri safara. O wi won wiiɓe kadi, nee na am na ñu wax ne, won wiiɓe kadi ko worɓe ɓurata heewde jeynge. Am na ñu ne góor ñi ñooy ëpp safara. Kono yiiti tan ko rewɓe, ndax jigéen ñi rek lu ñu tudd. O wi ko ɗum woni ko jicci. O wi debbo, sëriñ bi nee na jigéen. Debbo wiyaa ko yo reentu, jigéen duñ laa wax na nga moytu. So tawi aɗa juula aan debbo, yow jigéen booy julli. O wi becce ma tan so tawi njalti aan debbo juulɗo, yow jigéen ak jullit, booy julli so fekkee sa dënn bi dafa génn. Won ko sariya haali ɗoon, am na lu sariya wax foofu. Alaa ko haali ko heddii ko. O wi peññinaa ɓanndu ma e boowal, yow jigéen ngay julli, mboolem sa yaram wi génn ci biti. O wi kala ko lorlat ma, nit ki lépp loo xam ne daf lay lor. O wi yaa reentu ɗum, na nga moytu loolu. O wi debbo, sëriñ bi nee na jigéen. O wi kañum woni pittol seyɗaani, jigéen mooy fiitak seytaane. O wi ko Allah de haali ɗum, Yàlla moo wax loolu. Ibne inna kayda shaytani. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. إن كيدكن عظيم. O wi mbele ko ni Allah wi walla ndax du ni la Yàlla wax? O wi seyɗaane dey seyɗaane. O wi feere seyɗaane, nee na pexam seytaane. Omo ne kaana da'ifan. Wiyaama feere seyɗaane ena lohi, wax ni ne pexam seyɗaane dafa nëtëx. O wi seyɗaane, sëriñ bi nee na seytaane. O wi so tawi raddi seytaane bu demee rëbbi. O wi so tawi heɓaani, su fekkente jotul. O wi waɗat ceŋdi ko debbo, fiitam gi man jigéen la koy def. O wi so waɗi ndin ceŋdi tan, bu defee fiitam gi ci jigéen tan, seyɗaane dañat sago mum, seytaane dafay am sagom. O wi so tawi a woni seyɗaane, yow su fekkente ne danga nekk seytaane. Aan debbo, so tawi a woni seyɗaane. O wi seyɗaane kadi raddiima, yow jigéen nekk nga seytaane, waaye seytaane hit dem na rëbb la. O wi aɗa yaha, seyɗaane ena yaha, so ɓooyi on pottat. Yow yaa ngi dem, seytaane mi ngi dem, bu yàggee ngeen daje. O Ceerno wi rewɓe ɓe yo ɓe ndentu, jigéen ñi nañu moytu. O wi ko ɓe mbaɗata ko dey feewaani, nun xam ne jigéen ñi li ñuy def de baaxul. Ayi aduna fof waɗde ko moƴƴaani, mboolem aduna bu ñuy def la baaxul. O wi ɗum moƴƴinta ko boni, loolu du baaxal loo xam ne baaxul. O wi so tawi yimɓe ɓe pop kadi ngacci ko moƴƴi, ɗum bonnata ko moƴƴi. Mboolem nit ñi bun bahee lu baax, du tere lii baax moom day baax rek. Ceerno wi yen ngar tinnoɗen, sëriñ bi nee na nunu ñëw ñu dëgërlu, ñu góorgóorlu. Enen worɓe noon e rewɓe, góor ñi ak jigéen ñi, ñun ñëpp nu ñu taxaw, ñu dëgërlu. O wi gooto e men fof ko Allah haali ko, ko Allah yamiri ko, mbaɗen ɗum, kenn ku nekk ci ñun. Lii Yàlla wax ak yow, lii la Yàlla digal nga def ko. Kala ko Allah haɗi kadi ngaccen, lépp lu ñu Yàlla tere ñu bàyyi ko. O wi keddoɗen tan e hattan Allah, ñu des rek ci ndigalal Yàlla, ci kattanal Yàlla. Nde wonno Allah ko jabbaaru, na fekkente Yàlla mooy jabbaaru. O wi mbaɗira ko yamira tan, ngay def loo xam ne lu ñu diglee la rek. O wi dewal Allah, sëriñ bi nee na jaamuk Yàlla. O wi dewal Allah ko accude ko boni, jaamu Yàlla mooy bàyyi lépp loo xam ne lu ñu tere la. Mbaɗa ko moƴƴi, ngay jëf jëf yu baax. Mbaɗira Allah kala kaɗa waɗa kadi, mbaɗira Allah lépp looy jëf nga jëfee ko ngir Yàlla. O wi ɓuri wonde dewal Allah doora fof, mbaɗa kala ko mbaɗa, mbaɗira Allah, kala ko ngaccita kadi ngaccira sabu Allah. Sëriñ bi nee na jaamu Yàlla gi gën a rëy mooy nit ki lépp looy def na nga ko defee ngir Yàlla, waaye lépp looy baxi it na nga ko baxee ngir Yàlla. Taw aan dewoowo Allah o, a rewnaani, a rewaani Allah, a rewraani Allah pour Allah ena naatnuma aljanna, walla Allah ena waasa naatnude ma jeyngol. Alaa, ndewirta ko Allah tan, ko sabu Allah. Nit ki booy toppe Yàlla, toppel Yàlla ngir Yàlla rek, fekk toppee hoo Yàlla ngir mu dugal la aljanna, bañ laa dugal safara. O wi enen worɓe ɓe, sëriñ bi nee na ñun góor ñi, ɓe Allah haqiqini ɓe, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox ay xel. O wi debbo kay ko neɗɗo, jigéen kay nit la. O wi gorko ne ko neɗɗo, góor hit nit la. O wi Allah noon ena suɓi worɓe e dow rewɓe. Yàlla dafa tànn góor ci biir jigéen, ci kaw jigéen ñi. Mbela Allah wiyaani e Qur'aana, "Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i"? Mbela ko Allah wi nii dey, Yàlla moo ko wax. O wi kala mo njiɗɗa, Sëriñ bi nee na képp koo bëgg. Njiɗɗaa ko yiiru ɗum no njiɗirɗaa nit ki, boo ko bëggee, danga koo bëgg gis comme ni nga ko bëggee. O wi so tawi o huccii e ko Allah haɗi, bu jubloo ci loo xam ne Yàlla daf koo tere. O wi haɗ mo haa annde nit ki bu nekkee ci lu neexul Yàlla, yow na nga ko tere ba nit ñi xam ne kii danga koo tere li neexul Yàlla. O wi so tawi o jaɓi e ko kaɗɗaa mo ko, bu fekkente nangu na ci li nga ko tere. O wi nafa mo, mu jëriñ ko. O wi so tawi o nanaani kadi ko kaalanɗaa mo ko, su fekkente déggul. O wi so tawi o faaraama ɗo Allah yiɗaa to, fekkee yóbbu nañ ko fi nga xam ne Yàlla bëggu ko. O wi aan kam a woyrataake, yow kenn du la ko jooye, ndaxte bi nga ko waree digal, digal nga ko. Ceerno wi yéen tinno e dewal men Allah, sëriñ bi nee na nu ñu góorgóorlu ci sunu jaamu Yàlla. O wi tinnoɗen kadi e rewrude Allah, ñuy toppa Yàlla, di toppaloo Yàlla. O wi neɗɗo kala kada golla, sëriñ bi nee na nit ki lépp looy jëf. O wi kala kada golla, yaa ƴeew, sëriñ bi nee na nit ki lépp looy jëf, na nga ko xool. O wi mu ne nit ki bépp bu looy jaamu Yàlla, na nga ci jëf bu ñu xam, ba nga xam ci lan moo ci xatte yi Yàlla. O wi ngolla, sëriñ bi nee na nga jëf. Taw golle ɗe ngollataa ɗe moƴƴaani, fekk jëf ji ngay jëf baaxul. O wi so tawi a luundiima, su fekkente nag danga, hay so tawi a waɗi ko moƴƴi, hawri e ko moƴƴi, hatta ka goofɗo. Boo jëfee jëf joo xam ne àndut ak ndigal, doonte dafa dëppook sawaab, danga moy. O wi nde ɗo dariima. O wi nde ɗo winndannde dariima. Sharif Haydara. O wi winndannde immiire nde, sëriñ bi nee na bindam ñaareel bi. O wi ko enen almudɓe ɓe, ñun taaluɓe yi. O wi enen almudɓe ɓe, tinnoɗen no feewi. Sëriñ bi nee na ñun taaluɓe yi, no ñu dëgërlu. Ceerno wi onon seerenɓe ɓe kadi, tinnoɗe no feewi. Yéen sëriñ si, ngeen góorgóorlu. O wi haala ka, sëriñ bi nee na wax ji. O wi haala ka abbo golle ɗe, sa wax na ànd ak sa dëppook sa jëf. O wi ko kaalataa ko aan Ceerno, yo taw ko ɗum woni ko mbaɗataa. Yow sëriñ bi, li ngay digle na fekkante yow yaa ci jiitu, danga koy def. O wi so tawi ko kaalataa ko ina wanni mbaɗa, fekke li ngay wax lu jëfu la nga jëf ko. O wi so tawi ko kaalataa ko kadi ina hanni, ngacca lépp loo xam ne yaa ngi koy wax, waaye duhul luñ war a def, bul ko def yow sëriñ bi. O wi ay Ceerno, o wi Ceerno ko loonde boru, mu ne sëriñ bi, sëriñ bi ndaala. O wi waklat dafay soppi. O wi so tawi wutte woni daneejo, mbubb bu nekkee mu weex. O wi waɗaama e loondu boru, nga jël def ko ci cuubukaay. O wi wutte o nattat ranwude, mbubb mi boo ko cuubee dootul weex. O wi loonde nde raaɓa ɗum, ndaxte cuub gi daf koy soppi. O wi wutte o ndax mbubb mi. O wi wutte nde raaɓata loonde nde, nga xam ne mbubb mi duhun moom mooy soppi ndox mi. O wi ko Ceerno raaɓata sëriñ, yow yaay wallaate. O wi ene yamira kadi, sëriñ bi nee na digal nin hit. O wi gondinteeɗo, sëriñ bi nee na képp koo xam ne yow du ñuy nekk ak yow. O wi wonaa kala keɓaaɗo wondine duur kuni. O wi wonaa noon dey. O wi ko yashabu shaykhan arifun masaliki, yasihu fi tariqihil mahaliki. O wi ko on ɗon ceerno wondinte sëriñ bu mel nii, koy tànn sànnal sëriñ bu mel nii nga nekk ak moom. ينسب شيخا عارف المسالك، يقيه في طريقه المهالك. يذكره الله إذا رآه ويوصل العبد إلى مولاه. O wi so tawi a yii mo tan, boo gisee sëriñ bu mel noonu rek, o wi a siftoron Allah, sëriñ bi nga xam ne moom nga war a nekk ak, mooy sëriñ bi nga xam ne boo ko xoolee rek sa xel dem ci Yàlla. O wi ko ceerno baaɗo ni, ko on ceerno wondinte, ceerno mo ngannduɗaa kala nde kucciɗaa e makko tan, nde yitere ma fawi e makko fof, ɓernde ma ruttoto e Allah, saɗa wonda e on ceerno. O wi ko ceerno baaɗo ni, ko on wondete sëriñ bu mel ni, koy tànn, na nga tànn sëriñ bu mel ni. Wonaa kala keɓaaɗo wonde, du kenn koo gis rek nga nekk ak moom. O wi enen almuɓɓe, tinnoɗen no feewi, ñun taalibi ñu góorgóorlu, dëgërlu. O wi jogee seeren bi, nunu am ay sëriñ. O wi janngude, sëriñ bi nee na jàng. Janngude bonaani, jàng bonul. O wi janngude. O wi kay ena moƴƴi, jàng baax na. Hol ko ɓuri moƴƴude noon? Lan moo gën a baax? O wi njannga kadi njogoɗaa ceerno. Li gën mooy ba nga, boo janngee hit na nga am sëriñ. O wi kala ko ndaɗɗaa e ganndal, so tawii a alaa ceerno, nit ki lépp loo bëri ay bind, waaye amoo sëriñ. O wi alaa ko nafata, jëriñu la dara, ndaxte ku amul sëriñ, seytaane nekk sa sëriñ. O wi ɗum, sëriñ bi nee na loolu. O wi kala ganndal ngal aldaa e almudaagal, bépp xam-xam boo xam ne nekkut ak taalube, e jogaade ceerno ak am sëriñ. O wi joom defte en kay ɓe mbi, borom téere yi duñoo wax ne, ka injiilin ala qabril majuusi. Mu ne yéeféer, o wi keefeero. Keefeero so tawi ubbaama, ab yéeféer buñ ko suulee. O wi joortaama, leydi artiraama, bu demee buñ delloo si bàmmeel bi. O wi a huɓɓii lamba, jël nga lamba nga tahal ko. Mbela ena lampa ka ena waawi ranwinde nder qabri o, ndax lampa bi mën naa leeral qabru bi? Ena leera walla leerata? Leerata. O wi ka injiilin ala qabril majuusi. O wi almudaagal jogoto ceerno, kala almuudo yo jogo ceerno, bépp taalubi na nga am sëriñ. O wi ismullahil azam, sëriñ bi nee na turu Yàlla wi ñuy wax ismullahil azam. Mu ne wax nañ ko, ceerno wi ɗum haalaama. O wi sawabu ahzami asma'in azimati. O wi innde Allah, sëriñ bi nee na turu Yàlla. Almuudo innde mum Allah, sëriñ, turu Yàlla taalube. Tan ko jogaade ceerno, sa ismullahil azam, yow taalube mooy nga am sëriñ. O wi ɗum loolu, ay jaabaneede duwaaw, ñu nangul la ak ñaan. O wi ɗum wonata koye neɗɗo, nit ki nga ñaan, ñu nangul la ñaan, loolu ci nit ki lay nekk. Wonaa ko winndetee ko, jaabagol ngol wonata koye neɗɗo o, wonaa ko winndetee ko. Nangu ak ñaan ci nit lay ne, waaye dutu ci li ngay bind. O wi baamum o Ceerno Hamdu Rabbi. O wi mbela wonaa ene winndee tan, kat Ceerno Hamdu Rabbi, boo demee ñi ngay bind rek. O wi so neɗɗo ari kala haaju gaddaaɗo, o itta tan o tottuma njaɓa, ɓeppa sohla boo indi day dindi rek jox la. O wi kono diiɗe tan ñi ngay bind rek. O wi jaabaneede woni koye neɗɗo, nangu ñaan ci nit lay nekk. Kono noon wonata koye almuudo jogiiɗo ceerno, ɗum lii ci taalu boo xam ne bu am sëriñ ci lay istijaab di nekk. O wi aan almuudo kala ko ndaɗɗaa fof, lépp loo bëri ay bind. Ko ngonɗaa sari fof, loo nekk sharif. A alaa ceerno, fekkee amoo ab sëriñ. O wi aɗa rokke, aɗa nene dinde hadiya jox la. Kono a nandata aan ceerno o walla aan Sharif o e almuudo jogiiɗo ceerno o walla Sharif jogiiɗo ceerno, on nandata. O wi koko njiiɗa, ko ɗum woni ko kaalata, li nga gis loolu ngay wax. O wi mbele Sharif Ahmadou Thilogne, kanko ɓuri Sharifaaɓe, ndax Sharif Amadou bu Thilogne, ndax moo gën Sharif? Mbele kanko ɓuri Sharifaaɓe ɓe? O ɓuraani ɓe wonde Sharif. Kono o ɓuri ɓe kanko Sharif Amadou ko jogaade ceerno. Sharif Ahmadou lim gënee Sharif si mooy dafa doo Sharif ba pare am sëriñ. O wi Sharif Abba ne kay ɓuraani Sharifaaɓe ɓe. Sharif Abba jogii ko ceerno, ko ɗum rokki mo ko rokki mo ko. O wi almuudo noon, so tawii a woni almuudo, a jogoto ceerno, boo nekkee ab taalube, da ngay am sëriñ. O wi kala ko ngonɗaa kadi, ɓiyi moƴƴo, yaa jogo ceerno, lépp loo nekk hi nit, doomi nit ku baax, du tee na nga am sëriñ. O wi ko mi ɓii kaari, man doomi diw laa. O wi hay dara nafata, sëriñ bi nee na du jëriñ dara. O wi ɗum kadi haalaama. O wi ɗo hudhudu baabam wonno, fii la sama hudda bay nekkoon. A alaa nayi, a alaa bëy, a alaa baali, fii la sama gétt ak papa nekkoon. Waaye amoo xar, amoo ay nag, amoo ay bëy. O wi ñaamataa ko meeri, booy lekk hit, doo lekk yàpp de. O wi hudum baab ma o, hade a alaa bëy, a alaa nayi, alaa ko nafan ma. O wi boy wi so yumma yeeƴiima, tilla nee na ba sa yaay geesto. O wi yiwin, aan nene yaa yeeƴo, yiwin geestul rek. So baam ma yeeƴiima, sa bay hit bu geesto. Yiwin aan nene yeeƴo, geestul. O wi kono so yumma yeeƴiima, yii rawaandu ene ara, mu gis ab xaj mi ngi ñëw. Wiyataama ndogen, du wax nuñ daw. Dogat tan, dafay daw rek. Wadde so yeeƴiima tan yeeƴo. O wi so tawi baam ma wonno waɗi, so fekken sa bay dafa am lum def. O wi a ñeemtinat ko baam ma waɗi ko, li sa bay def, nan ko toppandoo. Haa ngona e ko baam ma woni ko, ba nga mel ni sa baay. O wi almudɓe ɓe, nde ɗo winndannde kadi ko winndannde men denndaangal enen almudɓe. O wi kala mo njiiɗen enen almudɓe, képp ku ñu gis e almudɓe ɓennuɓe ɓe, ci taalube yi nga xam ne ñoo jiitu, e almudɓe hannde ɓe ak taalubey tey yi. O wi won ko mbaɗi dey, am na lu ñu def. O wi yiɗ haa ɓurti, borom dafa bëgg bu mu ëpp. O wi nafi haa ɓurti, mu jëriñ bu mu bëgg. O wi so tawi a nafi haa ɓurti, yow jëriñ nga bu mu ëpp. Walla a yiɗi haa ɓurti, walla bëgg nga bu mu ëpp. O wi a dañat, sëriñ bi nee na da nga am. A dañat haa nganda e dañal ma, da nga am ba jaaxle ak sa am-am. O wi Sharif Ahmadou rahmatullahi alayhi. O wi Ceerno Samba Jeli. O wi enen pop eɗen nganndi ɓe. Ɓeeɗo ko almudɓe Ceerno Cheikh, ñii taalube Ceerno Cheikh lin. O wi mo njondiɗa, njiiɗa képp koo xam ne da ngaa bokk ak moom jamono nga gis ko. O wi ko ɓeeɗo tan meeɗi wiide, ñaar ñii rek ñoo masa wax. Ɓe mbi duwaaw maɓɓe e ceerno maɓɓe, duwaaw o jaaɓaama haa wontini ɓe tampere. Ñii nee na seen ñaan ak sëriñ nangu na ba nekk na leen coono, ndax ñaan gi dafa nangu. Holko rokki ɓe ɗum noon? Ko almudaagal waɗi noon ak taalube gu dëggu moo leen may loolu. O wi mbaasaani haa maayi, musuñoo ñàkk ba dee. O wi ɗo fii. O wi Ceerno Cheikh rahmatullahi alayhi, almuudo, ɓiɗɗo. O wi koddiiɗo, hay gooto. O meeɗaa wiide kanko Ceerno Cheikh. O dañi haaju kanko Ceerno Cheikh. O haalani ɗum, walla o neli e mum. So wonaa Ceerno Samba Jeli, ko tan o dañata haaju, walla nela, o nodda ɗum, o nela ɗum. Ceerno Samba Jeli, ko ɗo Allah wannoo mo, fii la ko Yàlla defoon. O janngi ɗo, o hoɗi ɗo, jàng na fii, dëkk na fii. Allah kadi resni mo ɗo, mu jël fi kër, am fi kër. O remaani so wonaa e sara Ceerno Cheikh, musul bay lu duhut ci pegg sëriñ bi. O wi ko Ceerno nawti mo wuro maɓɓe, Ceerno Cheikh moo ko delloo seen dëkk. O wi mawni ko maayi, magam génn àddina. O wi koreeje maɓɓe ndenti, ɓe mbi yo artu, mbokkam yi nenen na ñibbisi. O wi min ko sarat ɗo ceernam ɗo, ko ɗo nguuranmi, ko ɗo maaymi, sama pegg sëriñ, fii laay dunde, fii laay deehe. O wi ko Ceerno Cheikh yanti heen, o fuɗɗi yaade. O wi Ceerno Saydu o ko ɗo jibina, mawnum ne ko ɗo jibina, miñiraaɓe makko kadi ko ɗo ɓe jibina. Mbela ɗum wona yiɗde ceerno mum, ndax du cofeelam ci sëriñam moo tax mu jëf-jëf ji? E nguurndam Ceerno Samba, ci dundam. O wi layya Ceerno Cheikh, tabiskaw Ceerno Cheikh. O wi ko kanko tan defi layya Ceerno Cheikh. O wi nden ɓooyi bi mu yàggee. O watti waɗde ndamri ɗiɗi, muy indi ñaari xar di koy Ceerno Cheikh ci jullik tabiski. Hawo maayi koy ɗum wuuri. O ronkaani hiraande kanko Ceerno Samba, dund na ba dee, musul ñàkk ab reer. O wi o yeewaaka, musul toog, mi ngi wéet. Alkala baɗɗo noon ko waɗa, nit ki boo defee li ñu defoon. O wi a yiyat ko yiyaa ko, da nga gis lii ñëpp a gis. O wi so tawi almuudo tampi, ab taalubi bu sonnee, rokkaani hadaayi tigi rigi, almuudo so itti ena rokka hadaayi tigi rigi, ena golla tigi rigi, on almuudo janngo o tampata. O wi tawat ko almuudo ligganaaki ceerno mum tigi rigi, ab taalubi bu sonnee rek day fekk liggéeyalul sëriñam. Waaye booy joxe hadaayi di ñaq di ñuqi, yow taalubi, keroog boo ñibbee to sonn. O wi enen almudɓe ñun taalubi. O wi yen ñeemtin ɓeeɗo haalaaɓe no ñu toppandoo ñii. O wi neɗɗo ñeemtini nit da ngay toppandoo. O wi so tawi a ñeemtini nit ki boo toppandoore, a wontat e mo ñeemtinɗaa o, da nga nekkaat ki nga xam ne moom ngay toppandoo. O wi almuudo, sëriñ bi nee na taalube. So tawi tan almuudo tampi, ab taalube bu sonnee, walla almuudo huli, ab taalibe bu ragalee, hucce e huunde kañum almuudo Allah gaynaani, mu jublu ci dara Yàlla jeexulu ko. Oy, Ceerno Cheikh wi almuudo baaɗo ni on almuudo alaa ceerno. Bépp taalube bu sonn, walla nga jub ci dara, walla nga bëgg dara sottiwul, xamal ne amoo sëriñ. O wi kanko Ceerno Mouhamadou Lamine nee na sëriñ bi nee na moom. O wi kala almuudo, bépp taalube. O wi moo nani ene yiɗi ceerno mum, bépp taalibe bu mu dégg ne yow da ngaa bëgg sa sëriñ, walla omo yi o aɗa yiɗi ceerno ma. O wi omo yiɗi almuudo jiɗɗo ceerno mum, kala almuudo mo yi ene yiɗi ceerno mum, on ceerno de, on almuudo de, Ceerno Mouhamadou Lamine wi ene wela ma. Sëriñ bi nee na bépp taalibe bu mu gis nga am cofeel ci sa sëriñ, xamal ne yow taalibe moom bëgg na la. Holko weldan ma, la tax mu bëgg la? O wi aan almuudo baaɗo ni a soodi fooftere, ndaxte jënd nga noflaay. O wi so tawi noon a soodi fooftere, fekkee jënd nga noflaay. O wi a fooftat, da ngay nappali ko. O wi Tafsiru Moustapha rahmatullahi alayhi. O wi wattande nguurndam Tafsiru Moustapha. O wi mbela wonaa e ɓuuɓri tan o jooɗi, nee na Tafsir Moustapha ci mujj ak dundam ci ker gi rek la toog. O wi so tawi denɗiraaɓe makko ɓe, ɓe tawi mo omo jooɗi, ɓe mbi Tafsir Moustapha kaarɗo ɓuuɓri, kaarɗo ɓuuɓri. Ñu fekk Tafsir Moustapha ko kaarɗo ɓuuɓri. O wi hannde o jaabto, o wi hannde de mi haari ɓuuɓri. Kono mi meeɗi haarde naange, ndekente neɗɗo no haarata ɓuuɓri, ma haara naange. Nit ki balaa nga noppali ko, fof nga sonna. O wi yen tinno no feewi, sëriñ bi nee na ñu góorgóorlu, ñu dëgërlu. En mbaawaa yettaade haalaaɓe ñi ñu baax ñi ñu wax, mënul leen a jot. En mbaawaa yettaade Ceerno Mouhammad Bokar Kan, mënuñu koo yegg. En mbaawaa yettaade Ceerno Mouhamadou Samassa, mënuñu koo yegg. Kono yen eto abbaade ɓe kam, nun jéem, ñu jéem leen a dabi. O wi Ceerno Mouhammad Bokar, nee na Ceerno Mat Bokar ardori galle Ceerno Hamme. O wi ko yiɗde e hoɗde, cofeel ak dëkk kër Ceerno sëriñam Ceerno Hamme Baaba moo ko may li mu am. O wi ko noon Ceerno Cheikh wi. O wi wona, o wi won arɓe ɗo ene naamndoo Ceerno Cheikh, am na ñu fi dikk di koy laaj. Ɓe mbii mo, aan Ceerno Cheikh, hol gonɗo almuudo Ceerno Hamme Baaba Mawdo ñulaa Ceerno Cheikh? Ne ko taalibey Ceerno Mat Bookari, Ceerno Hamme, kan moo ciy taalibe bu mag? Ceerno Cheikh jaabtii ɓe, o wi woni mawɗo almudɓe Ceerno Hamme ko Ceerno Mouhammad Bokar. Ɓe mbii mo mbele ko Ceerno Hamme, Ceerno Mouhammad Bokar dadi aliwal? O wi alaa, o dadaano aliwal. O wi o dadaani almudɓe ɓe aliwal rawulen. Ɓe mbii mo mbele kanko Ceerno Mat Bokar, kanko adii e galle Ceerno Hamme Baaba, ndax moo fa jiitu? Ceerno Cheikh wi alaa, o adaaki ɗoon, am na ñu ko fa jiitu. O wi koye sakkitiiɓe, sakkitiiɓe kanko Ceerno Mat Bokar, ko heen o jeyaa, ñii mujj ñëw ci kër Ceerno Hamme Baaba, Ceerno Mat Bokar ci la bokk. O wi nde Ceerno Hamme Baaba rutti, Ceerno Mat Hamme keroog bi mu génnee àddina. O wi Ceerno Mat Bokar ɓaara. O wi ko noon dey. O wi neɗɗo walla almuudo a waɗat huunde, nit ki da ngay def dara. Nde puɗɗoɗaa dañde huunde, nit ki da ngay def dara, nga soor di am dara. O wi yen tinno no feewi, sëriñ bi nee na nañu góorgóorlu. O wi nde ɗo winndannde kadi dariima. O wi jooni heddii. Sëriñ bi nee na li ci des mooy li ñu jublu. Jooni heddii e ko huccaa ko. O wi ko huccaa ko li ñu jublu. O wi ko ɗum woni ko heddii, loolu mooy li des. O wi mbela wonaa laamɗo o wi acci, ki nga xam ne mooy njiital réew mi, nee na mandat bi mooy dernier mandat, bu jeexee dafay bàyyi. O wi mbela wonaa o wi o acci, nee na wax na dafa bàyyi. O wi yen tinno, sëriñ bi nee na nañu góorgóorlu. O wi enen Sénégal, ñun waa Sénégal. O wi ko jam tan woni e leydi ndi gila aduna fuɗɗi. Sëriñ bi nee na réew mi di Sénégal, jàmm rek moo fi xew te moo fi mas a xew depuis bi jamono sosoo ba léegi. O wi ko diine kadi, nee na diine. O wi ko diine woni e leydi, diine moo nekk ci réew mi. O wi so tawi a wi Cheikh Oumar, su fekkente ne da ngaa wax Cheikh Oumar, baamum Cheikh Oumar, wajuru Cheikh Oumar, e baamum baamum Cheikh Oumar. O wi kamɓe pop ɓe ngaddaani ɗo diine, ko ɗo ɓe tawi diine. Cheikh Oumar ak bayam ak bayi bayam indiwuñ fi diine, fii luñ fekk diine. O wi ɓe nduncu diine o. O wi enen, sëriñ bi nee na ñun. O wi laamu tuubaak, nee na nguur ak tubaab yi. O wi kamɓe ɓe njii ɗum, nee na ñoom fekkee nin ko. O wi Ngalandu Juuf. O wi ko on ɗon wonno, moo fi nekkoon moom Ngalan. O wi Ngalandu Juuf. O wi ko kanko e Lamine Gueye, kamɓe mbaddano, moom ak Lamine Gueye ñoo doon defante di xëccoo. O wi Lamine Gueye. O wi won yiiɓe Lamine Gueye, kanko Ceerno Mouhammad Lamine, o yii Lamine Gueye, am na Lamine Gueye, bi mu fi nekkee am na ñu ko gis, moom mi bokk na ci ñi gis Lamine Gueye. O wi laamu Lamine Gueye kadi, o yii nguur ak Lamine Gueye, moom fekkee na ko. O wi Lamine Gueye waddi ɗo koye Senghor, Lamine Gueye mook Senghor ñoo doon xëccoo. O wi gila ndeen, sëriñ bi nee na depuis booba. O wi leydi ndi ko deejere, mu ne réew mi ak dal rek luñ leen xamee. Ay démocratie, mu ne li ñuy wax démocratie. O wi wonaa jooni, démocratie commencé wul tey. Mu ne Senghor, Senghor addi ɗo démocratie. O wi fuɗɗi leydi ndi démocratie e leydi ndi ko Senghor. Senghor moo fi indi démocratie. O wi ko Senghor fuɗɗi ɗum, Senghor moo ko fi commencé. O wi kala jogiiɗo duuɓi makko ɗi, kanko Ceerno, képp koo xam ne am nga ati Ceerno yi, xam ngeen ne oɗon nganndi. O wi ndeen booba. O wi ndeen école heewaani, booba école yi bariwuñu. O wi ndeen so tawi aɗa jannga école, booba booy jannga école. O wi aɗa janngida e Ndarnaajo. Yow fekkente booba da ngay jàng école, waaye yaag doomu Ndar yi yéen a ngi bokk jàng. Walla yaa ngi jàng bokk Dakar. Walla yaa ngi jàng ku bokk Gore, aɗa janngide e Gorenaajo. O wi on ñaamata ko maaro, aan ñaama ñiiri. Booba yow booy jàng ku dëkk Gore walla Tëngéej walla mu dëkk Ndar, boo leen di lekk sax moom ceeb lay lekk, yow nga lekk laax. O wi so ɗon lel ɗo ne, on lelotoo ko dow, boo leen di bokk tëdd, moom ci kaw lay tëdd. Aan leloɗaa les, yow nga tëdd ci suuf. O wi leloɗaa e leydi. O wi ko ɗum wonnoo e laamu tuubakooɓe. O wi itti ɗum ko Senghor, loolu Senghor moo ko fi dindi. O wi ndeen so woote ena mbaɗa. O wi ndeen ko ɓeen tan ngootata, bo élection amee, booba ñoom waa Ndar ak waa Gore ak waa Tëngéej, ñoom rek ñoo daa wote, keneen ku bokkudul ñoom. O wi ndeen enen ko baaɗi tan mbaɗen, booba ñun ay ndinki ndanka rek lun. O wi ko Senghor itti ɗum. O wi sinno Senghor ko juulɗo wonno, sëriñ bi nee na Senghor fekkonte ne ab julli la. O wi Senghor fotnoo waɗaneede ziyaara. Sëriñ bi nee na Senghor bu nekkoon ab jullit, sëriñ moo gën a helloo ñu defal ko ziyaara. O wi ndeen so tawii aɗa rema, a tukkoto, booba booy bay da ngay sëgg. Walla mbaɗa gopp, walla nga jël sab gopp. O wi Senghor addi ɗo jale demooje, sëriñ Senghor moo fi indi ay machine. Puccu ena rema, ay fas di bay. Mbabba ena rema, bamɗi ena rema. O wi kanko Senghor addi ɗum, Senghor moo ko fi indi. O wi kala ko njiiɗaa e wuro, ndeen ko hoore addata, booba lépp loo gis mu dugg ci ab dëkk, ñu koy yenu indi ko. Ɓooyi Senghor addi saretaaji, Senghor moo fi commencé indi ay saret. O wi natti rondeede. O wi ɓooyi otooji ngara, mu dem bu yàgg ay oto am. O wi ndeen safatee koye boyli, booba koo gis mi ngi root ci teen yi, waaye Senghor moo fi commencé indi ay forage. O wi ndeen so tawi a woni jeerinki, booba boo nekkee nitu jeeri. Ndeen a dañataa debbo Daande Maayo, boo dëkkee ci kaw gi, munoo, walla dex, munoo fa am jabar. Nde wonnoo kañum so arii ga safat. O wi ndeen ko waalo. Ndeen ko waalonaaɓe ɓe ɓuri yonteede hannde e jeerinkooɓe ɓe. O wi Senghor waɗi ɗum ɗo fof. O wi Senghor waɗi ko waɗatnoo. Abdou Diouf no ari jokki, Senghor bi mu jëfee, jógee fi, Abdou Diouf dafa ñëw continuer. Ablaye Wade hit ñëw continuer, on ne ari jokki. Abdoulaye Wade dem, Macky Sall ñëw, kañum ne jokki. O wi enen, sëriñ bi nee na ñun. O wi ngonɗen, sëriñ bi nee na li ñu nekk. O wi koye ndi yehi, ndi araani. Sëriñ bi nee na fi ñu toll tey mooy bele dem na, bii di dikk dikkugul, ñun ci diggante bi. O wi laamɗo o yehi, ki fi ne dem na. O wi laamɗo goɗɗo suwaa arde, kenen dikkugul. O wi mbiyeten tan ko kala garoowo yo ardu en jam. Sëriñ bi nee na képp kuy ñëw, yal na nu dikkee jàmm. O wi leydi ndi, sëriñ bi nee na réew mi. O wi koye leydi ngadiindi yahde yeeso. Suñu réew mi, ci réew yi gën a jëm ci kanam, jiitu ci, réew mi ci la bokk. O wi nde tuubaak o jiimi Afrik fof, tubaab bi, bi mu tiimee mboolem Afrik. O wi gouverneur général. O wi ndeen ko Ndar wonnoo. O wi ko on ɗon gouverneur gonɗo Ndar o, kanko jiimnoo denndaangal Afriknaaɓe ɓe. Ndekente Sénégal ɓooyi jiimde, Sénégal dañoo yàgg di jiite. O wi mbele eɗen nganndi ko addi ɗum, ndax xam ni li indi loolu? O wi ko diine o, mooy diine ji. O wi ko ɗum woni ko addi ɗum. E duwuuji seerenɓe ak ñaanu sëriñ yi. O wi ko ɗum woni ko waɗi ɗum. O wi koye élection noon faya, ci ay wote luñ jëm. O wi aan mbeeteɗaa ko kaari, yow nii nga tudd. O ne wiyetee ko kaari, kii nii la tudd. O wi on njiidaani inndeeji kay, on njiidataa jikkuuji. Ay nit bun bokkul tur, mënunoo bokki sant. O wi so to wi ɗum ari. O wi kala mo njiɗɗaa, képp koo bëgg. O wi jinngande ɗum kay ko rokkude ɗum kartal. Ba élection yi jotee, nit ki daal, ki nga bëgg mooy ki ngay woter rek. O wi ndo rokka jam. O wi njiɗɗen tan jam e leydi ndi. Sëriñ bi nee na jàmm rek luñ bëgg ci réew mi. En mbi laamɓe ɓe gila ko adii haa ɗo ɗo Macky Sall ɗo. Kala jaltuɗo, képp ku génn, naatɗo ki dugg. O wi en njeƴƴira tum ɓennuɗo. Nee na Yàlla defal na Sénégal. Képp ku dem kii la wuutu, bu ñëwee dana liggéey liggéey boo xam ne dañuy fàtte kii paase. O wi ko rokki en ɗum noon ko jam. Li ñu may loolu mooy jàmm ji. O wi Ceerno wi noon, élection ngaaji ene ara, kono hay dara wota dillu. Sëriñ bi nee na ba dara yëngu. O wi kala mo nanɗon, képp koo leen dégg, e mo njiiɗon walla ngeen gis ko. O wi piye, kaɓe ɗe, nduppe, calo ɗe. O wi wota ngonde e mum. Képp kuy taxaw, na xeex leen, dóorante leen, saagante leen. Sëriñ bi nee na bu leen ànd ak kooku. Ku leen di digal yii, na ngeen ko bàyyi. Bu leen ànd ak kooku, duut ko baax. O wi min njiɗi ko jam. Sëriñ bi nee na jàmm lu ñu bëgg. O wi ñaagiɗen Allah, li ñu ñaan Yàlla. Ki génn, jaltuɗo o, jaltuɗo o, ki nga xam ne mooy génn, muy Macky Sall. O wi mbela wonaa Macky Sall nde o naatate, naata nde o naatiri ko damal. Macky Sall bi muy dugg ci buntu, ci porte la duggee. Nden Allah walli mo, waɗani mo sutura, o yaltiri damal. Macky Sall ci buntu bu mag la duggee, waaye ci buntu bu mag lay génnee itam. Macky Sall noon rokki en fooftere, Macky Sall noppal nañu. O wi o rokki en kadi innde, jox nañu tur wo rëy. O wi so tawi o hucciino e troisième mandat, o wi o hoya, o waasa. Bu jublu woon ci lu duxul lii, dana torox, dana ñàkk. O wi neɗɗo noon, saɗa ñaama, ngummototaako gila lahal gasaani. Sëriñ bi nee na booy lekk, na nga jóg balaa ndab laa jeex. Kanko noon Allah walli mo, o ummiima gila lahal ngal gasaani. O wi kanko Makki o haaldaama, président wax nin ak moom. Nde o naatata nde o haaldaama. O wi ko ɗum kadi lii luñ ko waxoon. O wi ko o naati ko, hawo wi o oppi bi mu duggee ba tey na nee na day bay. O wi alaa mo haaldi de wonde omo watta, waxul ak kenn danaa defaat. O wi kala biiɗo omo watta, o wi yii tan ko golle makko. O wi o woni koye ƴamde, koko day ngoro rek. O wi nde o haali ɗum, bi mu waxee loolu. O wi kanko de, nde o yalnani Macky Sall wi accat watta troisième mandat, Ceerno Mouhamadou Lamine wi de kañum de ina dañi heen mbelamma. Sëriñ bi nee na bi mu déggee Macky Sall na ñaari mandat ci lay am, du def troisième mandat, mu ne moom ñii am mbégte ci loolu, moom ci la bokk. Ndaxte waxoon na ko lu jiitu tey. O wi o weltini, o foftini, noppale na, bégloo na jullit ñi. O wi ko enen fof kadi kaalanaa ɗum wax ji, ñun ñëpp la waxal. O wi wata njiɗen so wonaa deeƴre, bun bëgg lu duhut ak dal. O wi so tawi a ka fonctionnaire, nit ki boo nekkee fonctionnaire, walla a wonaa fonctionnaire, o wi ka ceerno ab sëriñ nga, walla ni a wonaa ceerno duho ab sëriñ. O wi yen kuccu tan e jam. Sëriñ bi nee na nunu jublu rek ci jàmm. O wi so tawi eɗen kucci e jam, eɗen ngondi e makko. Mu ne ñun ñëpp nag, muy fonctionnaire yi, muy sëriñ si, nun ñëpp ñun jublu ci jàmm. Képp ku fi indi jàmm, bëgg jàmm, yow yaak moom yéen a ànd ci loolu. O wi nde windande nde gasi. Ceerno wi yen battini mo wuuri. Sëriñ bi nee na yen nin ko defaat déwén. Taw eɗen nguuri fekk ñun ñëpp ñu ngi dund. Kala e men mo wuuraani, képp ku ñun ku dundul, wota nimsi mum wonde e waasde wuurde. Képp ku fi jóge, yal na la Yàlla baaxe ba nga fàtte aduna gi nga nekkoon. Ceerno wi oɗon njarlo, oɗon njaafo, sëriñ bi nee na mi ngi sàkku njéggal ci yéen. O wi eɗen njetta Allah, eɗen njetta almudaagal. Sëriñ bi nee na ñu ngi sant Yàlla, waaye ñu ngi sant ak taalu. O wi eɗen njetta kadi koddigal, mi ngi sant ay dëkkandoo am. O wi koddigal, sëriñ bi nee na dëkkandoo. Koddigal so tawi wondi e almudaagal ak dëkkandoo bu nekkee ak taalibe. O wi ko haal pulaar en enen mbiya ko jam tan, jam tawi jam, jamma ju fekk jàmm la rek. O wi so tawi a waɗi kew boo xewlee. O wi a wallitti. O wi kono oɗo kew, sëriñ bi nee na ziyaare bi. O wi enen en mballitat. O wi kono en mballitaaka. Sëriñ bi nee na ziyaare bi moom dafa bokk ci ñiy dimbale. Waaye dafa bokk ci ñiy dimbale. O wi almudaagal e koddigal, nee na ak taalibe ak dëkkandoo. O wi ko ɓeen mbaɗi e oɗo ziyaara kaake mum, dëkkandoori ak taalibe ñoo def bés bi. O wi ko kamɓe ngacci haajuuji maɓɓe, ñoom ñoo bàyyi seeni soxla. O wi kanko o wallita, sëriñ bi nee na moom daf leen di jàppale rek. O wi kanko o wallaaka, moom jàppale wuñ ko. O wi kanko o wallat, moom dafay jàppale. O wi kono kanko o wallaaka. O wi ko kamɓe hoddiiɓe ɓe e almudaagal ngal, kamɓe mbaɗi oɗo ñalawma, kamɓe mbaɗi heen jawɗeele maɓɓe e kaake maɓɓe. O wi noon e denndaangal juulɓe ak mboolem jullit ñi. Ceerno wi ene ñaagi duwaaw dental ngal, sëriñ bi nee na mi ngi sakku ñaan. O wi omo ñaagi duwaaw kadi e almudaagal. O wi eɗen ñaagi Allah kadi e koddigal ak dëkkandoo. O wi e koddigal. O wi koddiiɗo mo wonaa leeso. O wi mo wonaa nguru, dëkkandoo bi nga xam nekkut basang, nekkut ab der. O wi aɗa anndi nguru, sëriñ bi nee na ab der. O wi a taggan nguru, ab der danga koy laxas rek. No njiɗɗaa fof kadi aɗa jaggira, num la neexee noonu nga koy defee. No njiɗɗaa fof kadi aɗa taggira. O wi aɗa anndi leeso, xam nga basang. O wi ene taggoo, man nga koo bank. O wi won no taggartoo, am na noo koy lemee. O wi taggugol leeso e taggugol tagara, mbela ko gootum, ndax benn la? O wi enen annduɓe tagara, wonaa gootum. O wi wonaa gootum. O wi kanko koddigal makko e maɓɓe. O wi Allah walli tan ko hoddiiɓe makko ɓe. O wi Allah walli mo kanko ceerno e hoddiiɓe makko. Allah walli hoddiiɓe makko kadi, kam walli. O wi kala ko wi, sëriñ bi nee na moom lépp lu mu wax. O wi kala ko ɓe njeebi, lépp lu ñu sàggane. O wi wonaa kamɓe, ko kanko, duhul ñoom, moom la. O wi kala ko wi ɓe mbaɗa, lépp lu mu leen digal ñu def ko. O wi omo wiya ɓe kadi kala ko neɗɗo wiyata koddi, nit lu muy wax dëkkandoo mu ngi leen koy wax. Ko neɗɗo wiyata koddiiɗo mum, omo haala ɓe ɗum. O wi kala wuro alfanaajo gonɗo ɗo ko ɓii baam makko. O wi ko ɓii kaaw makko, walla ko ɓii gorgol makko. O wi mbele ɓeeɗo ɓe o wonaani e maɓɓe ɓiɓɓe baaba. O wi so tawi wuro alfanaajo yeeɓiima haqqe Allah, walla acci haqqe Allah, o wi ko mbaɗa tan, sa waɗaani mi taƴa. Lii la dëkkoon ñoom, waxal defal rek, boo deful ma. O wi te kadi wontat jam. O wi mbele ɓe so Allah rokkiima hoddiiɓe wani, mbele a yettata Allah, njettanaaɓe Allah? Mbele a duwantaako waaɓe ni, siforiiɓe si oɗo sifa? Ceerno Mouhamadoul Amine o wi kanko o ñaagi Allah. O wi leydi ndi nee na réew mi. O wi diiwaan o gox bi. O wi wuro Alfa dëkk bi. O wi ki mo ñaagi Allah, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan Yàlla. O wi so tawi neɗɗo dañi sagum, nit ki bu amee sagom. O wi dañat sago mum. O wi kanko o du'oyi, kanko Ceerno Mouhamadou Lamine. O wi o du'oni leydi ndi. O du'oni diiwaan o. O du'oni wuro ngo. Yo Allah rokku ɓe sago makko e men, kanko Ceerno Mouhamadou Lamine. So Allah rokki en sago makko, en daña sagooji men. O wi neɗɗo wiya rokkam duwaaw, no nguurɗanmi tan. Taw wonaa no maayra, joomum wonda tan kono wuurdi, kono wondaaka no maayirdi. O wi kanko noon ko nguurndam e maayde fof. O wi omo yetti Allah kanko Ceerno Mouhamadou Lamine. Omo yettani wuro Alfanaaɓe e hoddiiɓe makko fof Allah. O wi omo yetta Allah tigi, omo yettana ɓe Allah tigi rigi ne. O wi kanko o wonaa beeɓɗo wondude. O wi kanko o huɗat, o fiyat, o ƴettoto. O wi o ƴettoto koy. O wi ay ƴettaade. O wi wonɗo ɓuri inndude Allah koy. O wi Ceerno Sharif o kadi ari jooni. Haade noon o ari jooni. O hawri koye ni. Sen gayni kanko tanum Sharif Mouhamadoul Mouhtar o rokka duwaw. O wi Allah jaaraama, on njaaraama. O wi yen ngandu kala garɗo ɗo pop, kala no foti, omo yiya, o waasaaka yiyeede. O wi so tini, omo yiya. So tinaani, ha omo yiya. Bisimilla mon noon. Hadaya Sharif. Hadaya. Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Emin jooɗi ɗo e dumgo wuro Alpha ngam hawrude e ziyara Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly. Ene wayno ziyara o gasi ha laaɓi. Nde wonno ko aljuma, aset e alet. Aljuma wonno hadratul juma, aset waɗa mawludul nabi, e subaka o waɗa deftere nde, ane jamma o waɗa mawludul nabi, subaka dimanche o yaha Bamule arta ɗo, e yimɓe hewɓe kaali, joom wuro bismima wuro ngo, bismima kadi hoɓɓe ɓe, caggal ɗum, mana no ni, o mo ganduɗa hoore ma, ko monsieur le maire mo commune o Ɓoki Diawe, kañum mi ƴetti konngol haali en no hannirta ni. Caggal ɗum, o mo ganduɗa, a nani gouverneur de la région, kañum haali e konngol gouvernement o. Caggal ɗum noon, halifa ɓe dokka Babacar Seck, hokka konngol yo haal. Uddi yewtere nde ko ceerno men, jinnaɗo men, ceerno Mouhamadou Lamine Cheikh Yuma Kane Ly. O ganditama ko hikka, o faari ko e rewɓe ɓe, e seeɗa e worɓe ɓe, e actualité kewɗo hannde ko faati e mana politique o, yo yimɓe gartir hakkille mumen mbaara seesa. No mbaɗa jooɗi ɗo e Cheikh Ba, Cheikh Ba, weddo ɗo dande wotere haade men tottude musidɗo meɗen, o mo ganduɗa ko Alhaji Kalidou Diallo, mo monsieur le ministre Dencaɗi, ɗum haade nden, on saaha dokken Cheikh Ba, wooda dande weddi ɗo. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Jangtaade ɓure ma ko fijindaare gasata. Ala nanɗo hono ma raññeere hoodere Muhammad Rasulullahi. So ko huunde ñiiɓi ko e googa ɓaggi, ko woniraani nunɗal seeran ko semtere. Holi ganndo annabi, jaambaaro annabi, holi dokko annabi, kumnoyɗo moƴƴere Muhammad Rasulullahi. Tajul Arifina, Sultanul Awliya, taare Cheikh Nama Tidiane. Mi yetti Allah Rahmani, nde waɗi kam e yiɗɓe Tijjaani, keɗoɗe yimre Tijjaani no sangara duuna sakrani. Allah jarama, a jarama Cheikh Ba. No mbiɗen ni ko ziyara Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly, tawtorede Alhaji, anani, kadi Samba walla mbiya Ibrahima Amar Bintou ene dari, ene e wonde Ousmane Dembélé ummi ko toon to Dañcaɗi, ene wonde monsieur le ministre noon mo ganduɗa ko ɗo o jeeya e wuuro he. Tigi rigi, tigi rigi, tigi rigi. E kono noon hande oɗo saha ko garɗo ɗo e ziyara he, monsieur le ministre, hol koyɗe ma e adduma ɗo ko sababu ɗo jeeɗa wuuro ngo adduma, walla hol dalilu ma hande e oɗo ziyara? Assalamu aleykum. So weltima e ma no feewi, par ce que en ɓooydi. Kadi mbaɗa yettuma, mbaɗa waɗma remercier e darnde ma, e ɗemngal ngal, e pinal ngal, e kadi e ɗemngal ngal. Mboɗo yettuma heen no feewi. Eyyi, Dumgol Alpha, bien sûr, ko ɗon nenam jeeya, kala to nena ma jeeya, ko ɗon jeeyaɗa. Mboɗo yetti heen Allah no feewi. Kadi Ceerno Cheikh kadi, ko min famille gooto, par ce que Ceerno Mamadou Lamine ko kawam, donc kanko o mamam. Eyyi, so ɗum ɓenni, Ceerno Cheikh Yuma Kane. Yuma Kane jeeya ko dow wuro Ceerno. Yuma Kane e Bamou Souleymane Niang recteur, ñiiɗi yuma e baaba. Min nenam wiyete ko Cukel. Cukel jeeya ko dow wuro Ceerno. Donc ko jiidigal manngal hakkunde amen. Kono wona jiidigal ngal addumi. Eyyi. Geɗe ɗiɗi ngaddumi. Eyyi. Holɗen? Geɗal gandal ngal, oɗon nganndi Ceerno Cheikh Yuma Kane ko ɓurɗo darjude e seerenɓe Fuuta. Eyyi. O janngi Cilon, o janngi Ngijilon, Kadi almuɓɓe makko ne keewi. Ɗum waɗi Mama Lamine hannde, ɓiyi ko, koye ɓurɓe hannde heewde duuɓi jeyaa, e ɓurɓe janngude jeyaa, e ceerno baawɗo haalde goonga, cuusɗo haalde goonga jeyaa. On keɗiima discours makko o. Hakke 45 minutes, o jimaani e kayit. E duuɓi makko ɗi, kala ko haali ene selli. Eeyi. Ɗum noon ko Allah waɗani mo ɗum. Ɗum addi mi ko en tant que min, ko mi almuudo, ko mi tijjaaniyanke. Kadi koye famille am, mi daña heen barke, mi ñaagoro duwaaw. Ɗum woni koyɗe ɗe. Neenam wuuri haa maayi, meeɗa waasde arde. So wonaa natti waawde. O yaari ko duuɓi 98. Min ne, min ari, min e joom suudam, Binta Wamin, ko ɗo jeyaa. Kañum ari ko ɗo waali ni, min kam ko hannde ngarmi. Mbaɗa ali kadi e nulal bannge politique. Président Karim Wade. Kañum ne, kono oɗo ziar ko ganndaɗo e Fuuta fof. O nulimi, yo mi waɗ ma représenté. Ceerno o, omo ñaagi ɗum duwaaw. E kadi, omo ittani geɗal ceerno o. Omo ittani geɗal Donngour Alpha. Omo ittani geɗal Fuuta. Ɗum o wi, o nulimi, yo mi ar mi tawtore. Donc, geɗo, mi ari ɗo, donc, e geɗe tati. Mi ari e enɗam, ko mi ɓiɗɗo, ko mi taaniraaɗo e jiidigal. Mi ari ko mi almuudo, mi ari kadi e mission politique. E ɗoftimi noon sehil am o, wi neenam Ousmane Dembélé, ko conseil municipal Ogo. Min ndewi ko Dañcaaɗi, donc o ɗoftimi ɗo hannde. Mbaɗa yetta noon Cheikh Mamadou Binta. Ko étudiant am, ko étudiant am, ko élève am, ko fof am, ko jannginoowo école. Kadi nani hannde ministre de l'éducation. Omo jeyaa e protocole baɗɗo feere haa wallitimi. Kala kadi foti yettaade, kadi mi yettoo ɗo. Noon mboɗo yetti Allah no feewi, mboɗo salmina mo no feewi. Mi yejjitta banndiraaɓe, mi yiɗaa limde nde mi juumat. Merci beaucoup, a jaaraama. Banndiraaɓe, oɗo ko monsieur le ministre. Nde woni ministre nde, banndiraaɓe fof, moni fof junngo makko yettiima ɗum. Moni fof junngo mum, junngo makko yettiima ɗum. Ko neɗɗo moƴƴo. Hannde lycée mo Dunngo Wuro Alpha, ko kanko rewɗa ɗoon haa Wuro Alpha dañi lycée. Wonaa Wuro Alpha tan, ko diiwaan o fof. Ko neɗɗo baɗɗo important. Noon banndiraaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗum ɗo min njiɗno uddurde golle ɗe, en ngari heen haa ɗo. Gasi haa laaɓi, caméra o no jogii ɗum, maanaa ko musidɗo meɗen Abou, maanaa dino Abou Ba, jeyaaɗo toon to Ngijilon, kanko jogii caméra o. Eɗen ngondi noon e musidɗo meɗen Binta Alassane Tall e denndaangal chauffeur meɗen Massamba Ngom. Ko minen ngarno ɗo ƴettude programme paaɗo e Piindi TV, illa liga haa mo wuuri, en mbattini wuuri, inchallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Assalamu aleykum. حباك المصطفى كل المنى، واجتباك الله فضل المصطفى، فهنيئا لمحب فيك يا سعده في الخلد نال الغرفا. سيدي أنعم على عبد الحمى حيث في باب حماك اعتكف. سيدي أنعم على عبد الحمى حيث في باب حماك اعتكف. سيدي أنعم على عبد الحمى حيث في باب حماك اعتكف. رضي الله بفضل عنك ما دمت تسمو في المعالي شرفا، وعلى المختار صلى ربنا وعلى آل البدور شرفا. إني وإن خطب أرى مهولا قرعت باب من علا وجلا، والمغيث سائر البرية مما بهم يحل من بلية. ما خاب من دعاك في الضراء يرجو الغياث منك في السراء. سقيتني كأسا من الوصال حتى شهدت مركز الجلال. قدمتني لحضرة الرحمن حيث انجلى لي الكل في الأعيان. كون بكاف الكون ما ترى لي خيرا وقد نفسي إلى المعالي. حنانة الشهود والوجدان حال أن يأتك بي الإخوان. لم تك في خلق السماء والأرض مشاركا في الكل وفي البعض. علمك في الأشياء أحاط بالكل كالتل غبراء يجري العذاب ما له من دافع. ألا معاد فاتح الوقائع، صددت عنا سيل الأعراض من الوبا وسائر الأمراض. صددت عنا سيل الأعراض من الوبا وسائر الأمراض. صددت عنا سيل الأعراض من الوبا وسائر الأمراض. صل على محمد أصل الهداة وختم الأنبياء آناء الغداة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e juulde Mawlana Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Haa jooni nde mbellamma ko waɗi min ngada beño ɗo e Dumga Wuro Alfa. Min ngarno ko ziyaara Ceerno Cheikh Yumma Kane Ly mo ngannduɗaa daawal 42. Ene ɓeydi weltinde min noon hannde ɗo. Saare wuro alaa njaatigi ciforɗa ka kangaɗo. Njaatigi amen noon ko oɗo woni jinnaaɗo men, woni mawɗo amen Oumar Sewdu, min tawi mo ɗo. Min mbeltaniima ɗum Allah rawani o arani kono hikka o ari. Yo Allah addu mo ɗo kadi sahaaji keewɗi. Min ɓooya yiide mo. Kanko woni khalifa amen, kanko woni mawɗo amen, kanko woni jinnaaɗo amen moƴƴo. Min tawi mo ɗo, min mbeltaniima ɗum Allah. Min mbino ko min jaani kono Abou wi Allah e maɓɓe weltaade e galle o no ɓe teddiniri ɓe ni. Ɓe mbaawa yaade taw ɓe filmaani galle o ɓena wala. Eyi, mbimi ɗum kam ko ɓooye galle he teddungal. Ɗum noon ɓaade min ngondi ɗo, min kam mi alaa haala hannde. Ɓaade mboɗo woni ɗo e mawna men nan ɗo, kanko Oumar Guissé, mbaɗa anndi wasa ko heen konngu taw ko 5 minutes tan njogiɗen. Ko annene holno njiiruɗaa ɗee ɗoo geɗe? Assalamu aleykum, Pindi TV. Min calmini on hannde, min ngoni ɗo ko e Dumga Wuro Alfa e galle amen. Kadi Allah rokki min mbelemma, oɗo jamma kadi yanti heen. Min ngarno ko ziyaare ceerno meɗen, Ceerno Cheikh Yumma Kane Ly. Ziyaare nde noon, Allah joofni ɗum hannde, moƴƴi kala no moƴƴiranno wayi noon. Kadi min ngarti haa ɗo e galle amen he, amin mbaynondira e mawɗo amen o, hono Oumar Sewdu. Anande mana e Demba Sewdu Dembali, e Jibi Sewdu, e yantude miñi amen Ɗaha Thiam. E yantude e galle o pop, gila e suddiiɓe ɓe, haa e sukaaɓe ɓe, haa e taaniraaɓe ɓe fof. Kadi amin njetti Allah. So Allah rokkiima geɗal, taw kadi geɗal moƴƴal, yettu Allah. Allah rokki min gardiiɗo amen o ne moƴƴi, gardiiɗo peewɗo. Kadi Allah ne waɗi e barke e galle he. Nde wonnoo kala to barke tawaaka, hay huunde yahataa. Oɗo galle, Allah waɗi barke e nder galle he. Kadi eɗen njetta Allah baɗɗo ɗum o. Nde wonnoo Allah kala ko wela waɗa kadi ko ɗum yahata. Hannde noon, ziyaara nde gasi, en nduwondiri, eɗen ñaago Allah moƴƴo, yo Allah rokku en taweede ciyaaje keewɗe, taw eɗen celli, eɗen ngoni e saggooji men. Oɗo ñalawma noon hannde gasi, hannde ko dimanche, min ñalli koye samedi, min mbaali koye samedi. Mawludu o waɗaama, ziyaara nde duwaama, min ngarti haa e galle amen ɗo, min ngottiima, min njari ataay, amin carondira, ɓe paata Matam, ɓe paata Dabiya, ɓe paata Dakar, ɓe paya Oogo, ɓe paya Duumgaaji. Anan de gooto fof taw no wonde e sago mum. Amin ñaago Allah gooto fof yo Allah yettin ɗum dow jam, ene hissi taw baasi fof alaa. Ɗaha Caam an nene, amin ñaago yo Allah rokke juutde balɗe. Ka miñiraaɗo moƴƴo parnorɗo, kaɗa ka miñiraaɗo moƴƴo joltuɗo leñol, kadi keewɗo barke. Min njetti Allah noon, min njettiima. Min njetti Allah, min njettiima, min ñaagani maama Allah yo Allah juutnu nguurndam ma. Nde wonnoo so neɗɗo wuuri e nguurndam muɗum, yo wor ko nafi. So neɗɗo fewni huunde nde wonnoo, manete, so fewnaani tan ñiŋete, so fewni yo mane. Amin ñaago ma yo Allah rokke balɗe juutɗe. Yo Allah rokke sago ma. An anndi ko njiɗanɗa hoore ma, yo Allah waɗane anan de mana. Anen e Gara Oumar, amin ñaago yo Allah ɓooyne to jeesa men ɗo. Yo duuso ngo ɓooy. Enen e ɓesnguuji ɗi fof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Eyyi, ko goonga, Djiby Mbow, wadden konngol ngol tan, dokken deede waɗa duwaw. Après min njaha. Eyyi, ko weltaare tan, e yettude Allah e julde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e yettude jinnaaɓe. Allah addi min ɗo e ziyaara o, ziyaara o rewi laawol, min tawi ɗo kadi jinnaaɗo, hono Oumar Sewdu Demba Ali, e Demba, e galle o fof e suddiiɓe ɓe. Emin ñaago Allah kadi yo Allah hokku en kadi wattude min wuuri, tawa en ɓeydi, en ustaaki. E ko weltaare mawnde, vraiment. Teddungal fof nan ɗo. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama, merci beaucoup. Allah jaaraama, a jaaraama Djiby Mbow. Jooni min ndokka jinnaaɗo men, mawɗo amen moƴƴo, Alhaji Oumar Sewdu Demba Ali. Kono min fof njaatigi amen ko Demba Mbow. Oɗo sahaa e ngoɗo weeyo, kanko Allah waɗi mo ko France. To no jooɗi, kono jooɗo ko jonnde moƴƴere, ko jokko enɗam. Wuro Alfa naaɓe fof ceettiima ɗum, Fuuta ngo fof ceettiima jokkere makko enɗam kanko. Kadi minen emin nganndi ɗum, minen jooni emin paarnoroo mo. Kala ɗo min njehi, min mbiyata ko minen, ko min, emin njogii mawniraaɓe haa mbayi leydi, kono min mbiyata ko minen miñiraaɓe Oumar Sewdu. Par ce que holɗum, so wayaano noon min paarnortaako mo. Kono Allah hokki mo teddungal, hokki mo geɗal, hokki mo moƴƴere Allah, ko kaareteeɗo, ko laaɓɗo reedu. Omo yiɗi bannduko en. Ziyaara fof mi ari. Allo, min calminii on Pin TV. Ene woni haala ka fof haalaama moƴƴi. Min ngarno ko ziyaara. Ziyaara Ceerno Cheikh Yumma Kan Ly. Mo Allah hokki geɗal yimɓe fof ne nganndi. Allah hokki mo kadi ɓiɗɗo biyeteeɗo Mamadou Lamine Ly. Allah ne hokki ɗum geɗal. Ko geɗal ngal yimɓe fof kumpiti, wonaa Wuro Alfa tan humpiti, ko diiwaan o fof humpiti. Ko Allah hokki mo ko kadi wonaa huunde weemde. Ko Allah hokki mo ko wonaa huunde weemde. Rew mo Dagana haa Dembankaani, a tawata ɗo hono makko. Ko dañi Wuro Alfa ko. Nde wonnoo ko heddii ko heewaani, si noon heewnoo, mi jokka haa heewa. Ɗo tan mbaawmi haaɗde. Allah jaaraama, on njaaraama. Onon arɓe kadi, onon ngarde ɗaha ɓe. Eeyi, njaaraama. Gasi. Eeyi, ɗum noon, mi duwaniima ɓesngu ngu fof. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Miñiraaɓe ɓe, kamɓe fof Allah ne waɗa e maɓɓe barke. Kamɓe fof ɓe ndeftiimi. Eeyi, tuggude e Demba Mbow, on woni hannde joom galle o. Min woni mawɗo, kono kanko woni joom galle ɗo woni. Eeyi, yantude Jimbo, yantude Ɗaha, e Umar Gise, e suddiiɓe ɓe. Min njetti Allah kadi, min njetti suddiiɓe ɓe. Ɓe moƴƴini fof, fof, fof. Kala ko naati galle o, ne waawi heƴde e maɓɓe. Hay so ngummiɗaa ko Eeleega, min nganndaama. So a naati galle o, cikkata ko ɗo njibinɗaa. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Yo Allah waɗan moƴƴere. Onon ne kadi, joom caméra ji en, emin nduwaniima on. Yo Allah jokkan on moƴƴere, e on njaaraama. Merci. Ɗum noon, banndiraaɓe, min ngarii heen haa ɗo. Ko min ngudditini ɗo, min ngudditno, Demba Mbow udditno golle ɗe. Udditno ko jinnaaɓe en, Alhaji Oumar Seydou, min nduwanoo ma, annen yo Allah juutnu balɗe ma. Balɗe ma kam juuti ni, nde wonno juutde balɗe e heewde duuɓi wonaa gootum. Juutde balɗe, wooda ko mbaɗɗa, aduna o jangte, joomum yehi laakara kadi jangte. Ko mbaɗɗa, aɗa waawi wuurde duuɓi 100 tawa alaa ko mbaɗɗa, hay huunde alaa ko haalte yeeso ma, alaa ko haalte caggal ma. Min ngonno ko uddude e golle ɗe, ɗum noon banndiraaɓe, ene heewde karallaagal ngal, musidɗo men, sehil meɗen mo